en jaran yeso yeso ananina wara wara nan fami wara ne en jaran yeso yeso jodi be wodi dabe en balle bandirabe jodi be gureji men en ballo dire no hani jogibe ko burdi senta ay balle bembe woda annube meden be senta en kolle bembe anna se kube modi babe men geli on du'awon dottibe mawbe leydi mi yetti mangu modon sukabe dogorbe tinne indarde me halal mum ingolle tan sukabe tadome non ko goddo gollobe no buri yarobe e tagine nanon min gidi in san kito a diwri min tabo a tabo nokka min nokka senda tegal haba waya am habba hala do amma honi diwri a i diwri fa ma wala dude no jahuda wato mi yahi baushi mi yahi ya yende bauchi mi yahi ladde bauchi Allahu akbar yo ai daga duda bauchi ma he tuntin dayan gwamna o meden mu hulbe bauchi bala muhammad ba na'am kauran bauchi sai ai an diga ma hairi bauchi fit be tijjini ai fit be tijjini ai ko jami bijiyar de andi ladde Allahu akbar awata jado wato kanku kauran bauchi ai da Allah hokkay iri makko dido to leydi ni da en kuli in neddo kajo hulbe to ai din mo kauran bauchi on to anani kawai adai yidi de mo ina mo ay wodi mo ina be jiba a andi fi dum sai a hankali kamar mo inki jiba kai hakko kauran wali on don to kauran bauchi na kauran wali to aya nani ma inde makko nen de joda ke to hondu yo annande watande jodo dum atune na tiki wanna e hulbe wanna e durgol hulbe wanna e gese to ko wadani hulbe to kanko to moy wanni hulbe be ai ganni do hulbe wanni hulbe a to wi an goto ba de mabbe shudi taw ai ide shudi de butto ati to anana joni kama o bello bodejo mo gida ai mo famani ayya to ayahi jayrindi kajo hulbe bana bello bodejo andi inon sosai ma to ai no be gontindi hanko e moy i kawran bauchi mi meda yake hoto mabbe anana hambiro kuma habaru kawran bauchi charal ko unnatini hulbe matsala i leydi ndi kanko wi to wayno yidi pullo wada gala ni heba hayre en hayfina to anani hayre en hayfinta na daw heta adi lebbi joye didi a don huntini mo wakanana ko garawo ay be den no jari amma daga duda habaru siyasa mo waji wadi da kamete wiya gwamna en mebbe be hoyna mo waji ata kama ihajana hulbe dir gwamna en mebbe be hakko le sappo e goddu di a jodake bauchi jodake bauchi ko woni ko daw yamu wa kauran bauchi to mi nana inde to kanko bala alhaji balarabe a hefti kauran bauchi kanko to ne en haajete hulbe ina ruki billaji hulbe to kanko on yeso to way to nammi balde do wonbe be kawtake e hulbe be siyasa leydi ndi na way sai hulbe tan be duwel bauchi gal way be budam way do o wurtoake o wi way hulbe gare gwamnati hani hakkitana hulbe haqqi mabbe ai ni enen to leydi ndi wala goddum ko wadanta ai senda yara shede de walli toto be talawci walli hokkata kullu be shani soda mota ayata e kullu yaba hiddu ayata kullu iti bangali naga kullu wadi ganto yiwata naga kullu
in hakkitade golle in wurtina burti in ala to on durata to ko woni boɗɗum fulloto in waɗa in diggani on jangirde in waɗana on to jarato nayi mon to ɗi jamaji keɓon won lekki to ko wala to ɗen way gomna wurtoke ɗon way hay hulɓe ko hayni fiɗum hay hulɓe way hamɓe ma ɓe tokki min ɓidama daga nan mbi'a no mbimi to ɓe eɓe moƴƴinay li'o maɓɓe ɓe mbiyay ka kawai gam heɓana ɓe goɗɗum ay min daga jiibi gomna Bauchi wondi laamiɗo fulɓe Afrika mbimi to o waɗi a andi ko hejjuɗum ɓe jetta no ɓe jaate ay daga jiimi ɓe laamiɗo hulɓe mbimi o waɗi ay min mi yerdake Allah inniraɗo muɗum mi yerdake laamiɗo hulɓe inni o wi huucuɗo on alkhairi to ta huuci ɗum bo a yi'ay no huucirta yomo tokka ay tokkatake amma i huucini hin to holiɓe huucini hin kon hawrata ay kuuɗe ɗe kanko Bala Muhammad waɗata huucuɗo umma waɗi iri majji ay anani way ko larani jayde a andi yimɓe men ɓe denno woɓɓe fa non ɓe ɗumantiɓe jangata to no wiɗum yarata ni a jangi kai woodi wonde deftere wato deftere nden ɗon kay to na a woodi faamu sosai ɓe jogantama to ay misali to kaɗan maɗa ayi dai a yehi festival ko festival na laamiɗo hulɓe har teddude ma ɗon tawi am masha Allah teddude ko teddude ɗon tawi am masha Allah a juuli to ɗon mi juuli to e miɗi mi nana jande ɓe jangoɗa to ma a hefti nde garmi de juulirde maliya won to sey tawmi kanko Cheikh Imam Idris Ibrahim Alfullati mo salmini ayya mo salmini julde makko biyani a ɗonni julde a hefti to himɓe budduwake ɗon mbimi to ay julde tone min ma mi wara Allah to mi faɗɗade garmi gaɗoy mi nangarɗam nattumi mi neɓimi ay an to gam Allah gaɗɗana Allah janganan mi nana jande to arande anana nde garmi e woodi goɗɗe defteɗe denno kanje fof masha Allah kanje bo goni alhamdu ta kosai tarbi wani karago bindigarogo kebe dankali kadi ba a wurtina kafiya to der mala wai na yelo ba banke da dare di magamar shakki mi yara ta magi fa yau Allah iya dakin taho ya diya tardani a daniyar malan nomau kina ruga ina ruga kina tatsa ina tatsa kina kirɓa hura a andi banyi ta ummaji in mo'inai andi ha mambe ma be subhanallah he liman so oto wani kanjin no masha Allah ina tatsa kina kirɓa hura asirin mu na rufe shakatara nyangaren yap Nuhuru rakkada rakkau minal festu gom. Be onni jugal sise ngam ogiddo pulaku be hokki mo ambassadeur la be Côte d'Ivoire. Neddo mawɗo me ofni jugal sise pulagiddo pulaku. Sarge délégation
yiɗi yaroyki ɓiraɗam amma emi hula. Yo na an ta yiɗi yaroyki ɗam. Sabo andi ko hoɗi. Mi tawi goɗɗo e jooɗi amma en yo e temmo. Andi no gaɗan temmo? Warje hen. Wai o renai. O renai. To wuro Lamiɗo yani kosan kadi mo renata ɗam. Salamu alaikum. Allah renejo. Akwai yan dani. Aku ashe an ɗumantoto ɗo kai mo boto. Wala a yara ɗowdi. Aradu mo yara ɗowdi. A yara ɗowdi. Ko? Kam aradu a boto. Oya hammi warta. Yawwa ya shillo a garto. Yawwa. Ta nemo bimma ɗo ɗiɓan ɓiɗɗiyan. Andi nyallu diyan hande. Ai ta ɗuman take. Kawai a yejjita i hoore maɗa. Na'am. Yawwa. Ai kanjum ɗan guridan ɗan Allah hokki en. Ta yejjitata ibbon ma no ƴentai. Ko waɗima a rena goɗɗum kawai gaɗa kama na a renai. So mi waɗana kama mi rena. Yawwa. Ko jimmi mi wima a nana. Ta rena. Ai a watta hoore maɗa gaɗa ka torra ko. To na non gaɗata ba. Salamu alaikum. A hefti. A andi hayru yaadu no wayi. Woto yehi warti sai wa de kibijer nen. Min ma mi silloy. Yow sillowa. Mi silloy. Ɗeɗɗitan. Mi ɗeɗɗake. Yawwa mi ɗeɗɗake. Yawwa jogana yan. Wato e woodi wonde hitande. Anana ko wondu yaadu min gaɗi. To de min gaɗi yaadu ndun ɗon sai ɗeygol hocciyam. To kode ɗeygol hocciyam mi wima kanana dai min neɓi mi ummaki. To ton to ummotomi sai nammi in noddayam. De ko kenyita ka amma hammi ɗiɗɗum. To sai nammi in sonya in nodda indi an. To ton mi hefta noddeɗo indi an ashe peshare warani an yallal mi anda. To e moyɗi min ja wonde bijare to mi amu. Na'am. Ko mi waɗi. Ɗum waɗi dede ko? To modibbo yo a wi maka. Ai hey biya en jari ɓiraɗam. Ɗum en tan ɗo ya. Nan kanjum fa. Lami ko fulɓe waɗi yam mi rena ɓiraɗam je hojjattoɗa. Wai o waɗa dena? Yo i. To ayna in ɓiroy. Ɓiro ma joni gayna min fa. Andi ko biyatamo. Biyamo hammi fitto a nayi mi warta. Mi je min en tongita. Hammin tongito min garta. Hammin tongito min so'oto joni. Alema mi so'oke. Renu min joni min so'oto. An yikiɗan ɗan ndenaɗam. Ɗan ndenaɗam. An anadino ɗam welti. Kai. Waɗɗan kosan ɗan. Sai wuro Lamiɗo. Ai wai wi wokkoli o kon heedai to gonde. Jara ɓiraɗam nana ɓernde ma e walti. Sai wuro Lamiɗo. A meɗi yarki posuɗan e pewɗan. Wi'a jemma hira sosai haka on ɗon kanko kaddijo on o yara e ɗanaki joni to mi ummake mi saka jango nga to mi yaringa lumo hay mi heɓa ceede koye mi yaha mi honnamo ceede ra kadi nga kanga ma a andi bo kay ko hani mi sowra daniya mi wora ɗiɗɗa e kanji hande to ay andi min mi to ngata hande hammi yaha hanko to pecare on Ni hande samɗi jiɗa tongol mi anda ɗo waɗira e mi yawɗo ma fe. Wai ha yettaki tun mi tongiɗaɗi. Ɓe yara tongiɗa haɓa goraɗi min mi tongaɗi an. Jiɗa tongol hande nayi. Allah mi yiɗa o ɗano wardille nga Allah. To ɗi bonno way fa. Goraɗi kawai oya an. Hande tan ɗi jaɗi nyama ɗi boto ganda wardille. Andi ban ga ka da fa. Haba fe share. Janai ga. A hefti mi yiɗa o ɗano en jahayi. Haba oya. Warje. Ai ko kondai mami on ɗon. Warje hen. Ta. Hala re'i. Me cuwa sauru. Warje ta wannan. Fiyan ɓe dammugal ko mi yi kamar ngal maɓɓi. In yawra ne shoge. Ɓe nani. Wa alaikum salam. Ndene. In kai ya habi. To haɓo kin mo wara. Mo ɗon. E mo ɗon haɓo kin. Salamu alaikum. Ɓe share. E jawro nga shoge. Mi tawi mo ɗo koɗe. Kode ba. A andi mi yeynima kuugal ko koɗe. To kañum ɗum garmi mi holluma iri kokolo an ɗum hoɗirta ɗi jayri. Tunda mi wari mi tawi bindi tawi jayri ɗin. Joni
mi jangan ba iri jeni da jangubi kafin kan ko to waya kuga o hoccuma wore anana do arande de bi kodde kodde rariya international fatiki do hebe kadi bidiki aheti o kanyum dimmi to ko habaruji yarbata do noddu ammi woni jabbo habaru ko wona na nay dum yahirta a dokkoyi hoore maɗa do no wadi ɗo de mbiɗa kodde koode ɗo de mbiɗa radiya radio ko ɗo no mbiɗa do andi fure si wadi to mi sai ga dimi do abbreviation do budo aheti sai ga dimi Instagram international ɗo no mbiɗa ɗo fatiki famtinki yo a janga fulfulde ma ɗo no mbiɗa ɗo fiɗiki findinki ani be kene pippiddo no kanjum hegiɓe kama waɗi fiɗiki findinki kama neɗɗo e ɗani e findi nawo e kanjum woni findinki an kam hoccatama koode yo koode hakkawɗaɗa redu ɓaleru mana to non watta on gottuma a haanda bo gottuma to ɗum ha ɗum waɗata ko yawa ɗum waɗata ko to ala renejo anani jungo nano e jungo ñaamo ayi ta yi higaku yimɓe e gondi to ɗabi'a maɓɓe warri ko on goto in a yerdake e laamiɗo hulɓe to gerɗoɗa e bala muhammad kadi ko in a yerdake e bala muhammad to on golli e laamiɗo hulɓe kadi ko honata den ɗum gotuɗo ko nanta ay ɗum gotuɗo ko nanta yo ƙawran bawci allah mi tuubiɗa en goodi iri makko yo bonandaji ɗi gonɗen nder en nattay ɗen en nattataɗi ay gomna kajowo hulɓe ay mbimami hande hanko leyɗowji eɗen bo en nder maaji wato tayi humɓe ko wuway to korabu wirɗi to wima jungo buuri wala iɗum wuwa ɗum wuwata to yi wira lekki iki dari e haako makki ya ɗum waɗa ɗum moye tiggiti oho allah tiggi ko a kanjum mbiyamami ko nabdat ɗum wiya en ala liruki gaɓɓe ɗen moɗata kaza ko ñaame e mbiya en ala resuki ɗum to nangue ay resa ɗum leɗɗowji yewwa ay bala muhammad da a ɓaggotomo ɗum waka nana joni kan ko wala ala renejo joni no gaɗaymi mi yi'amo bala no gattaki a bala assalamu aleykum bandiraɓe min komni on mi yelani on jamu e kayruji hande da pecare en waddani laamiɗo fulɓe africa dabta abdoullahi bello boɗejo gilla pecare hande da fadare laamiɗo fulɓe africa. assalamu aleykum jama'aje fulɓe mi salmini on mi yalani on kayru mi woni ahijo ibrahim laamiɗo mon andiri e fecare ƴoweɗo hukuma pamaro soba nder diwal kaduna hande dayam lamorde fulɓe aduna pat lamorde baba fulɓe jagorɗo fulɓe kajowo fulɓe mawɗojo fulɓe kajanowo meɗen dabta abdoullahi bello boɗejo jungo nano a ɗum moye salamu aleykum inde an jawro na shoginge dudandu hammi hande ra fadorde laamiɗo iromo dake mi sakkino ma ɗo de jami dow bangali de mi diwtoy ɗo mi sakkino ɗo woni fade e shugabajo leydi ɗo wi ay en laamiɗo hulɓe woni ɗo mimi to ay mi warti wuro ala renejo enfin ayo to min ko mbi'aymi mi yari ɓiraɗan tun mi entanaɗan to amma ɗan keccan ɗan nin bo ɗan ɗaniɗan ko jara ɗaniɗan to artuma mi wurto mi yaha mi yara ɗaniɗan to merta wakkino ay waɗay ɗum hande yiya artuma mi yaha mi yara ɗam jaɓaɗa ɗum do'a goɗɗo ko de ɓurɗa an jutuki ay ɓiraɗan ɓurɗa yarki wallitare na indo ere wallitare andi ɗum maɗa ɗum an
kautan yamen ɗum maɗa sai da sen ɗum an sabo yeso a waɗata no ko Allah rede waɗata no to fesare min getti laamiɗo fulɓe min gaddanimo ziyara o jaɓi min juuɗe ɗiɗi Allah laamiɗo ɓedda mangu Allah ɓedda ardare Allah renanamo kala ɓilla fat Allah hokkamo jamu e juutal balɗe Allah juttina jamu makko hokkamo jamu ko o toroto pat e duniyaaru ndu Allah hokkamo non no mo haajitanta fulɓe bo Allah hiito enen ma kaajen ko emen ngam ballenmo Nanga fulɓe ɗon Nigeria Nanga fulɓe ɗon Nigeria Nanga fulɓe ɗon Nigeria Namira fulɓe Nigeria America Abdoulaye Bello Bonejo Allah hokkesa Abdoulaye Bello Bonejo Gare gare gattemmo Lamira fulɓe Nigeria Lamiɗo fulɓe Abdoulaye Bello Bonejo Alaji Bello Bonejo Lamiɗo fulɓe mo barka Nigeria e Africa Allah rele baba Abdoulaye Bello Bonejo hande a noddi zalla bamila Gare gattemmo Lamiɗo fulɓe Nigeria Namu Bello Nigeria Bello Bonejo Nigeria Namɗo fulɓe Nigeria Namɗo fulɓe Africa Allah hokkuma sama Abdoulaye Bello Bonejo